ɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toggaloya jaaba pete gollere madina jayɓe babaɓe ɓogge kay hayɗi saare demba wulli wesde sinthio sambaru ko waktu yoni hato kolomina kame fasudeɓe ene jeeya en gardidi kabaruuji men batu yuɓɓinama ñalawma hanki o seddede toon to wuuro men madina gounas ko fati banggue heɓanade daka mo madina gounas taw koye sawtowola musidɗo men amadou sambalo to leydi Mauritanie jeegomo beddama ya kaso kene foto wonde fuuruji piyoji mburu taw ko joyi guddama gam teskede ɓe kutoro lamɗam ɗam moƴƴani ko fati cellala ɓalli to leydi Mali gardiɗo koninkoɓe leydi Amérique to banggue Sahel o holliti e kala saaha ne ɓeydo wonande mercenaire en iwoɓe toon to leydi Russie ko wona ɗum ko laamu leydi Mali ene yoɓa kala lewru kene wona million ngaji sappo taw koy kopreje dollar wonande koninkoɓe leydi Russie to leydi Guinée Conakry ɓurɗo ɓoyde kaso e laamu Alpha Condé yaltinama hanki wo holliti omo selli wo sellani ɓuuri hato jinde koya haqqille makko to Guinée Bissau Umar Sissoko e mbaalu caggal balɗe tati nde waɗano kuddata mo laataki rutima toon to galle lamorgo to leydi Côte d'Ivoire Ouattara holliti ɓoyata marin leydi ndi ma heɓ kaɓirɗe timmuɗe gam wawde tambade ndenka e kisala to Ghana jonde CEDEAO arti e hirjinde wonande laamu leydi Burkina Faso nde heñorto gam artirde laamu ngu e juuɗe civil kabaruuji men manayna toon to Libéria Burundi kami Maroc hato États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe wotto gonɗe joni jañoɗena Cellal woni afongalu ɗum jeyi sababu fedde gatamare ummima darima gam addude jaam e cellal e kisal e ɓalli yimɓe kala. Association de la chaine humaine gatamare en andina dendagal bandiraɓe kala ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe tijji ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati lewru février hitande ujunnaje nogasi ɗiɗi to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue consultation gratuit. E dow inde teddiniraɗo teddungala woni monsieur Saydou Baydi Dioba ɗoftidiɗo association de la chaine humaine kono ne kadi madame Rougui Saar kettuɗo e banggue cellal ɓalli e madame Aissata Wadda kam tambi kala ko fate banggue direction internationale taw ko association de gatamare kono ne kadi tambiɗo fedde nde woni monsieur Alhaji Mamadou Kagou Ndiaya gardiɗo fedde nde kono ne kadi secrétaire général Souleymani Sarr trésorier Mamadou Guelel Thiama coordination fedde nde ko Amadou Ngawori Sarr joguiɗo communication ko Ceerno Samba Sy aɓe jogui beelema mawɗo andinde dendagal bandiraɓe kala ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati lewru février so jomiraɗo hoddiri to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue cellal ɓalli consultation gratuit to hay mbuuɗa yoɓata to wuuro men gatamare Sinthiou Diam Dioro Jongto Silla ɗum noon waɗata koto dispensaire Jongto sanga 9h so jomiraɗo hoddiri woto mo heddi suka mawɗo debbo e gorko moni kala yo yaltu ara notto fedde men fedde gatamare addi ko ɓamtare gatamare so lappi kala leppat ɗum noon nokkuɗen gatamare noddi kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ne nelda duwaw musidɗo men sehil men Haali Abouba ɗum ko kikiɗe hanki o jaltugol aduna baaɗi ko debbo toon to Nouakchott nde on nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Diaynde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw dendagal bandiraɓe men logsay banaɓe kala e dendagal julɓe kala gam ustare baɗum debbo wonande musidɗo men Haali Abouba kikiɗe hanki o toon to Nouakchott kabaruuji men ɗemngal pulaar gatten koye batu bannoɗo hanki hakkude jangguinoɓe hakkude ɓen wonande heedanɓe jangguinoɓe woni en voque woni ɓeɗo hen syndicat jangguinoɓe kamine wonde jagorɗo tambiɗo jangde lesre nden jonde hanki noon ala taw ko gasi hen ni ko nandira hen ko wona ɗum koɓe jowdiri wonande ngal ɗon kaldigal ɗo e balɗe 15 ko fate banggue jangde leydi Sénégal siftinde on ɗeɗo hen yontere kala tugganma gila tan altina ha yetteɗo hen ñalawma hannde gueɗe ɗe kala ko herƴude ha tentiɓe en sukaɓe jippotoɓe boole kala saaha ene gullito yiddeɓe ko janggude kono kadi ɓen jangguinoɓe kañumen ne gulliti ko ciifande ciifodirnoɗe hakkude mabɓe laamu ngu gila tan hitande ujunnaje 214 ha ɗo gonɗen ala taw ko gasi hen haydara yiddeɓe ko gueɗe ɗe kala nde mbawata rewde laaru woni hitande ujunnaje 214 guila nden ha hande ɗen toɓɓe ala hen kala ko gasi caggal noon ɗin seppoji dañino sukaɓe hewɓe jippi booli ha toon to Matam fayenma Wourossogui ha to ogo kala sukaɓe jippinoɓe booli gila ñande 51 nduɗo hen lewru kañumen hen tato mbiyinoma teɓ ɗum ko caggal nde kutori wonande fiide woni sukaɓe janggoɓe duuɗe privé ha jaltini ɗumen ɓe ɓenninama to kassomo Parcelles Assainies oɗo saaha gam fadde koko jogori fawede e dow mabɓe jayndeli kewɗi garti ko fate banggue batu jagorde jawtuɗo ñande alarba ɓennuɗo hen no ko fate banggue yoga e jagorde ɗo saaha hakkude mabɓe hoorejo leydi ndi ya tawɓe mbaddani yo en gone jaam gam teskede oɗo saaha mo gonen mawɗo leydi ndi ene jogori tijjede ganda toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie taw kadi ko jonde Union africaine jonde balɗe ɗiɗi woni 5 nduɗo hen lewru toon to Addis Abeba ne teska so jomiraɗo haaji mawɗo leydi Sénégal kam jogori wonde toɗɗeteɗo gardotoɗo ko fate banggue Union africaine on saaha noon ma waw toɓɓade hoorejo jagorɗe makko caggal mum noon jagorɗe kewɗe eɗen gandi ko ma teɓɓito ha mema leydi to Sénégal keddotoɗen woni inde makko ko Saïda Larifou taw kadi ganduɗa ko dawriyanke jeyaɗo to Comore baɗɗo jillu mum nder leydi Sénégal ha tente Dakar o holliti oɗo saaha miijoji mabɓe kala jewiti ko faade banggue mawɗo leydi Sénégal ha tente jokkodiral hakkude Sénégal kame Comore o holliti wonande Comore oɗo saaha ne tacca caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue dawrugol ɗum noon ɓe cabbi gueɗe kewɗe koye mawɗo leydi Sénégal to Yombola ñalawma heccanke o wargo musgo wannogo toon taw ganduɗa ko sugade bireɗo Khady Sall jarawo e duuɓi nogas e nayyi ɗum ko caggal nde wawodirani e ƴeekum saabu eɗen gandi en gueɗe ko gueɗe kewɗe caɗele no fewi caggal nde wawodirani e ƴeeki ko biyeteɗo Matti Ndiaye on ƴeekiran noon ko joom suudu mawni ko gorko kanko Khady o mawniraɗo gorko no wiyete ko Abdou Dioba jarawo e duuɓi 40 ɗum ko caggal nde joom suudu makko caggal nde joom suudu makko miñi ko debbo dugdan noon nde wari wo heedani joom suudu makko duko ngo noon wonti hakkude makko e miñi ko debbo won doko noon wuli jaw ha ganande ɓe ɓattodiri ala ko heddi sona ɓe memodira to banggue haare miñiraɗo hawre hocci laaɓi waɗimo ɗo nokku ɗo wasata fittandu makko jeeyi sababu o yalti aduna kanko on miñiraɗo biyeteɗo Khady Sall jarowo e duuɓi nogas e nayyi jeyɗo sababu ha fittandu mawnum heddi e kiɗon laaɓi ki o fi mawniraɗo o wawi jamma makko gadiɗo o waali jamma gadid toon to kasso mo liberté 6 kasso rewɓe gam fadde toon ñawore makko eɗen mbawi tan galleji ɗi ɗeɗo hen gueɗe aɗe keewi hen nde yimɓeɓe ɓurata rentade no fewi ha tede ɗen gandi yimɓeɓe gona welduɓe e galleji ɗi ɗum noon
wonɗo ɓernde yettoto neɗɗo ne waɗa ko ene nimsina ɗum walla ene bonna gurdam mum kaaddi gurdam mum kala to Sénégal jeyeten ko toon to mban cum musɗo teskama e nder commune mo mban nokku biyeteɗo sanne nokku biyeteɗo sannena taw kadi ganduɗa ko neɗɗo goto cukalel gotel wasi fittanu en wuɗon cum siftinde on ñalawma hicci hanki afen ma hanki kala ko ñalawmaji kewɗi keneli e nder leydi Sénégal e ko taari ɗum kala ne moƴƴi yimɓe nden to no fewi taw kadi ngoɗon wuuro ɓuuri hewde ɗon ko awoɓe noon jeeya ko toon to leydi Mali e wiide biteɗo Ibrahima Wade goto jangguinowo école franco arabe cumrama kala yeehi soko gorko wasi en fittanum ko wona ɗum ko hannde o guila e guura ha e dabeji mabɓe kala koɓe joguino yeehi ha laɓɓe en malinaɓe awoɓe taweteɓe toon ɓe koɓe joguino e gasoil e essence kala yeehi yaade kiiɗon curki ha laaɓi ɗum noon oɗo saaha aɓe eri ñagunde e ballal no fewi garten koyoɗo henna musiba hande taweteɗo e leydi Sénégal tampinɗo leydi Sénégal ko fate banggue gorkati en taweteɓe kala saaha ene cingodiri ne leldo e kala saaha ɗum noon ko ɗum wanno ñalawma kikiɗe heccanki kirɗo saga kippodiral hakkude équipe mo leydi Sénégal kame Burkina Faso ko ndena ɓeɗe henna worɓe ɗiɗo kañumen ne betta ene kippodiri Sara Diama taw ko jama sikka baba ko toon wonno gueɗe ko debbo goto noon ganduɗa kañum filmiɓe woni Dame Dieya kañum filmunoɓe caggal noon yimɓe hewɓe ne gaari nanguiɓe ɗon nawiɓe ha toon to commissariat police mo Joppol on goto noon yarata ko duuɓi 35 ko bamum halfina oɗon juma ko ɗon jangguinta taw ko jangde alqouranil karim goɗɗo one kañumne ko duuɓi 16 yarata on noon yummum holliti o wona kewɗo cellal no fewi to banggue haqqille makko ko wawi wonde kala oɗo saaha pelle kewɗe taweteɗe nder leydi Sénégal kolliti en mette mumen no fewi gam teskede ɗeɗo gueɗe kewɗe siftinde on yimɓeɓe ne mbawi wattude haqqillaji no fewi ha tenti jangguinoɓe sukaɓe yelotoɓe booli ha tenteɓe wonɓe internat ji kamɓe nokkuji goɗɗi kala soɓeɗen gandi sukaɓe worɓe soɓe teldi kamɓe tan gueɗe kewɗe wawi arde hakkude mabɓe ɗum jeeyi sababu ha e nder kasoji rewɓe e worɓe kala ɗen gueɗe ene ɓuura teskede hena ha joni to Sénégal keddorɗen gartaten ko ɗo hen boros mo ñaw coronavirus jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal holliti 1,9 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogioɗo hen boros ko 29 jafoɗon 26 mo neɗɗo kamɓe kala ɓe ganda raɓɓeɓe kene fotto wonde 150 neɗɗo keeɓi cellal mumen yimɓe tato mbasi pittali mumen kene wona yimɓe sappo yimɓe tato mbasi pittal min yimɓe sappo ne tampima ballite e fofando kono ne kadi 1,707 neɗɗo oɗo saaha ne tawi e cuuɗi safara jeheten ko toon to Madina Gounass batu joɗima hanki to mairie mo Madina Gounass taw ko batu CDD gam artude ko fate banggue heɓanade Daka mo Madina Gounass hikka kettoɗen koye sawtawol musidɗo men Amadou Sambalo. batu CDD ngam heblanade Daka mo Medina Gounass baɗo 5 lewru mars hitaw ñaƴƴiɗi e nogas ɗiɗi yuɓɓinama ɗo e mairie mo Medina Gounass e ñalawma alkamis 3 lewru colte dendagal service aji e banggue laamu tawtorama gueɗe kewɗe yewta men guila e courant ha e ndiyam koye gardugol préfet falde Welingara min taw mi faala on wiide ko weltare addi kam ɗo ɓayri weltare nde ko hoɗum ɗum ko d' abord liggue ɗe i tawa hen ɓayri ko liggue angaɗi hamini ara ɗo min waɗa seedeji pour waggol feddaka kono ko weltare kala par ce que ɗum o hoore am ko waggol ɗaɓɓugol duwa e ceerno par ce que kala liggannoɗo ceerno e o Daka Allah no addanima artike min noon ɗen liggue ɗen taw ko weltare ngadumi hen ko heddi ko 2 étapes waɗ étape goto o ko visite sur le terrain en jaadi toon en jii deuxième étape o ko réunion visite sur le terrain on première étape o min jii ko wonno noon par ce que min mi ari ɗo laaɓi hikka noon ko garmi ɗo mi yii changement o ko hoɗum ko chaque fois ko mi aranno ko tout on reprenait tout à zéro kono hikka noon mi yii vraiment ko accano ɗon ko heewi waɗama conservé protégé ko heddi ko si a daari e mbagal courant fiilji ɗi fof no ɗon branchement ji no ɗon ko heddi ko waɗe descente on suma nattine e dakaji ɗi bien sûr ko si dakaji ɗi waɗama darnama ha gasi so yi e ɓangal ndiyam forage ɗi fof no waɗi fonctionnel ko heddi ko o wattu ɗo ko waggol entretien waggol disons essayage en temps plein si a daari e mbagal sécurité kamɓe fof ɓen ɗo donc je veux dire que kala ko woni entretien kala ko woni
kadi prémisse ji un bon Dakar ɗum déjà min yii ɗum sur le terrain min ngari noon ɗo réunion ɗo pour concrètement engagement ji ɓangee si wawata ɓangede comité d' organisation o waɗi expression des besoins manam haali ko o sohli e nder Dakar ko o sohli noon o wawata ɗum yemde kanko tan comment état nanganammo état noon ko service ji won ɗo service ɗi fof goto min namdima par rapport e besoin du comité o hoɗum mbawɗon wadde goto fof haalni men ko wawata wadde minen jaraɓe noon min mbaɗi recensé fof jo sous préfet waɗannin suivi o noon ko deux niveau suivi sectoriel et suivi général suivi sectoriel ko toujours secteur par secteur on daara ha ɗo CRD ɗo ha ɗo réunion national min daarat ɗumen mbawi hadde engagement ji ɗi ɗo haaɗi avancement ji ɗo haani secteur fof daka hikko waɗata ko 2 lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi yeddaka o taw en e dow jaam e cellal kisal ko musidɗo mon Amadou Samba Majene Gounas fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo daka hikka yo jomiraɗo rokku en tawede hen 2 lewru mars fandu so jomiraɗo hoddiri noɓe mbiri ɓe jeehi e nder nokkuji ɗi kala ɓe tawi courant e ndiyam e gueɗe ɗe kala ene pewini ndewi lawol heddoran ko entretien de yimɓeɓe mbawata toppita ɗum ha ɓuura wawde dañde a ñiɓala sengi wi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen to attar kene fotto wonde goo piccal 2 tonnes taw ko nguura mo happu mum gasi ɗum woni ko duppa toon ñalawma hanki o e tawtorede joɗaniɓe jagorɗo ko fati banggue jeygu toon to attar kame gouverneur nokku o kala gam teskede ko fati banggue jeereji Mauritanie e kala saaha nguura mo happu mum gasi ne heewi tettede mbiya tan commerçant ji ɗi commerçant ji no ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Domga Wuuro Alpha heewi wiide ni bénéfice jawɗo bénéfice pamɗuɗo jawɗo ɓuuri bénéfice taw kadi ko kewɗo lelɗo koyngal nde tawno haade ko leeli koyngal ko taw aɗa ñamti hen ko heewi ɗum noon haade happuma gasde yeey taw ganduɗa ko prix moƴƴo ceerta en law guila tan a happu mum a gassani to Mauritanie keddoɗen gaten koye jagorɗo finance woni Mohamed El Amina joɗodima yoga e yoga joɗodima yoga e ambassadeur uji taweteɗe nder leydi Mauritanie ko wayno ambassadeur mo leydi Mali kono ne kadi mo leydi Algérie kame leydi Libye o wattindi joɗorade koye coordinateur régional ko fate banggue Nations Unies to banggue Afrique banggue hirnangue ɗum waɗon ko yewtidde caɗele ko fate banggue ɗeɗon leyɗele kame toɓɓe ko fati e banggue gurdam hakkude ɗen leyɗele hakkude mumen e leydi Mauritanie jagorɗo tambiɗo jangde leydi Mauritanie hanki holliri wonande date ko fate banggue pixaɗo taw ganduɗa ko fate banggue examen baccalauréat tijjaɗo hitande ujunnaji 2021 ɗum ɓe kolliti waɗata ko 13 lewru mars taw ganduɗa ko dossier ji mum taw koye session hitande ujunnaji 2022 ɗum noon so tawi ɗin dossier ji neɗɗo yiiɗi heblude dossier ji muɗum joƴƴingol ɗiɗon dossier ji fuɗɗoto ko ñande 7 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha 4 lewru mars e nder ndeɗo hen hittande jagorɗo ko fate banggue jagorɗo ko fate banggue kono jagorɗo ko fate banggue économique leydi Mauritanie woni monsieur Ousmane Mamadou Kane joɗodima eno joɗodima e secrétaire exécutif mo ganduɗa ko fate banggue G5 Sahel woni Yamakko Erika ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue faggudu ƴellitondo hakkude ɗeɗo hen leyɗele denduɗe woni G5 Sahel Mauritanie Mali nonne kadi Burkina Faso Niger Tchad oɗo saaha gueɗe kewɗe bawɗe yewtede ko ene wawa ɓamtude faggudu nokkuji mabɓe sukaɓe finoɓe to Nouadhibou taw ko pelle dariɗe wallidde ɓen sukaɓe haɓade sukaɓe joɗade walla janggude ha gayna tawala kala ko wawi jalti deƴƴere men ɗum ko ñalawma hanki o gam heɓade ko fate banggue heblude 50 suka gorko e debbo kala taw ganduɗa ɓen hebleteɓe woni hen kadi ko jangguɓe ha keeɓi woni e nokkuji ɓe keblete ko fate banggue informatique soɓe gandi hande aduna kala fati koye oɗon fannu nde jomumen ɓurata wawde garɗinde on fannu ha tendi noon ɓen waɗoɓe coftal ɓalli e nder école aji kam yoga e nokkuji kala ha joni to Mauritanie keddorɗen gaten koye jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu leydi Mauritanie woni Wuldu Marche yoga joɗodima e biyeteɗo Aboubacry Sayibo kam woni gardiɗo fedde
kan woni gardiɗo fedde to banggue afrique haɓatoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol woni OIM taw ko haɓatoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol gam kaldigal hakkude nden fedde kamo e leydi Mauritanie ko fate banggue ɗoftodiral haɓade ha hande ɗanle ɗe ndewani lawol ha tenti noon e ɓen yahoɓe ene maya e maje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ha fayma toon to Europe kala mawɗo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Qazwani hirndi kikiɗe hanki o hande ne tawe toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie gam tawtorede jonde Union africaine taw kadi ganduɗa ko jonde jogorde wadde ñande 5 ha 6 duɗa e nder woni ñalawma janggo o ha faynma dimanche ɓawo janggo so jomiraɗo haaji gardiɗo walla mbiyen directeur régional taw ganduɗa ko fate banggue urgence de OMS en Afrique waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie woni Abdussalam Gueye on noon woni kedanɗo taw ganduɗa ko catal bitegal OMS ko tammingal ko fate banggue cellal ɓalli windere nde kala to banggue Afrique yillima to leydi Mauritanie no wirno yontere yawtunde ni mawo yillo toon ten ma wat kaldigal makko hakkude makko e jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi mawo yillo yoga e nokkuji leydi ndi kala ko wona ɗum konon o holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi gam haɓade oɗo henna boros ñaw coronavirus so tawi a ƴeewi kala tan temedere hen capanɗe nayo heeɓi vaccin muɗum ko wona ɗum ko kadi Mauritanie ne jeeya e leyɗele ɓurɗe haɓade ñaw coronavirus oɗo gonɗo e nder windere nde kala jagorɗo jeygu holliti kene foto wonde jeegomo dumbama beddama e kaso kene foto wonde foruji 5 taw ko piyoji mburu woni ko gudda ɗum noon ko teskede aɓe kutoro lamɗam gotam ɗam lamɗam noon wona moƴƴam tene kadi sellanta yimɓeɓe faade cellal ɓalli mumen ɗum ko fate banggue laaɓal woni kala koɓe nanguira caggal nde tiɗam koyago woni hen base arienne taw ganduɗa ko armée de air Mauritanie heeɓi ballal kene fota wonde laaɗi diwoje 3 iwde e union européenne taw iwi koye union européenne ɗum noon jaɓɓi ɗum ko général de brigade woni Hammadi Wuldu Sidi mawludu ko on woni jaɓɓiɗo ngal ɗon dokkala gatten koye ndafu coronavirus way wadde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kala kikiɗe so andinde ɓesguji leydi ndi oɗo henna mborosa ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ujunnaje 260 e nogas e tato woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen mboros ko 4 o holliti 250 keeɓi cellal mumen kene foto wonde yimɓe tato walla mbiyen yimɓe tato mbasi hen pittali mumen to leydi Mali hoorejo jagorɗo e leydi ndi joɗodima e sete timmuɗo taw kadi ardi on sete ko bireɗo Ibrahima Aliou Touré kan woni président du Conseil national de la société civile kan woni gardiɗo kala ko fati banggue société civile mo leydi Mali ɓe dañi joɗodade ñalawma hanki o hoore jagode leydi Mali ngam laɓɓitinade wonande gueɗe kewɗe caɗele hande teskade hakkude leydi Mali kam e leydi France o noon dañi laɓɓitinde hen ko heewi tene kadi ɓe kolliti aɓe ɗoftodi e laamu transition ngu leydi Mali sette danwanaɓe woni Danemark naɓe e ɗowgol ambassadeur leydi mabɓe taweteɗo toon to Bamako ɓe dañi joɗodade e jagorɗo konu mo leydi Mali woni colonel Sadio Camara ɗum noon ko kaldigal hakkude leyɗel ɗiɗɗe sifti noon yontere yawtunde laamu leydi Mali yamirino wonande koninkoɓe Danemark taweteɓe e nder leydi mumen nde mbawata yaltude ɗum ko caggal sifande nde ɓe keɓani hen haydara ko humpito laamgo taw ko sifande arde ɓen e nder leydi mabɓe kono kadi nden jonde waɗi hanki kaldigal ko fati e banggue yurnitare ko jeyno ɗeɗon caɗɗele joni to Mali keddotoɗen gattaten koye président de la commission de la union africaine woni Moussa Faki Mahamad erima CEDEAO ɗum ko ñalawma hecci hanki o nde ɓe jurni to ko fade banggue yawre nde ɓe jowi leydi Mali ko fade banggue caɗele hande ɓiɓɓe Mali ko jogori wuurde ponno yurnitade ko adi nde aɓe jowa Mali ko fate banggue o saaha ko Mali taccata ɗiɗo duuɓi ko kala finoɓe nokku biɗo beele dogo ene tawe nder leydi Mali keeɓi beelema mawɗo no fewi gam bismade hoorejo jagode leydi Mali ɗum ko caggal nde laamu ngu yaltini kene fotto wonde milliard goto e koppareje franc CFA gam on saaha
centre de santé tawete toon wawa tigi ƴettinede matériel timmuɗo ha yimɓeɓe mbawa safrade no potita wawde hebde cellal mumen ni ha joni to Mali keddoɗen gartaten koye chef Amérique naɓe woni commandant Amérique naɓe keedanɗo koninkoɓe Amérique woni Stéphane gartuɗo ko fate banggue konngudi muɗum hanki jaltinɗo ɗin konngudi kam woni gardiɗo koninkoɓe Amérique naɓe to banggue Afrique mo Sahel hoore mum o yaltini ko holliti wonande ɓen wiyeteɓe wañere taw ganduɗa ko ɓen mercenaire uji koninkoɓe paramilitaire ɓe leydi Russie taweteɓe hande nder leydi Mali o holliti e kala saaha ɓe ɓuura tan ɓeydade e nder leydi Mali kadi ko wona ɗum ko kadi wonande laamu leydi Mali ne yoɓaɓe kala lewru kene wona million ngaji sappo taw ko koppareji dollar ɗin koppareji noon holto Mali jogori dañde ɗum ko namde ko wona ɗum ko leydi France to mina wonande leydi Russie ma wujju ngali leydi Mali kala ha laaɓa ha tenti e oɗon kanŋe mo leydi Mali jayndeli kewɗi ha tentere fi holko saabi wonande Moussa Sy mo laamu transition suɓino yo won ambassadeur mo leydi Mali toon to France toɗɗaka tene kadi France jaɓano holko saabi ɗum ko caggal konngudi Marie Le Pen mo ganduɗa ko candidat taw ko kam wino wonande ɓayde laamu leydi Mali riwi ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Bamako kamɓe ne yoɓe ndiwa ambassadeur leydi Mali taweteɗo nder France ko wona ɗum ko noon joguiɗo konngol galle lamorgo mo leydi France hollitino wonande laamu leydi Mali ala ambassadeur mum to leydi France sifti noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas wonno ko jeenayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 2020 guila nden ha ɗo Mali ala ambassadeur mum e nder leydi France ɗum noon on saaha yo on andu ko habrata ko woni semgiwi to leydi Mali koto keerol hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry taw ko Mali nokku biyeteɗo Mali ne taw nokku biyeteɗo Gaya noon koye Gaya nokku biyeteɗo Gaya ko commune mo Gaya ɗum noon gorko taw ko gardiɗo commune o woni maire nokku o biyeteɗo Mamadou Tano Diallo o holliti kanko o holliti wonande préfecture o e hoore mum kene fotto wonde 23 kilométre hakkude muɗum e Gaya kene wona 1653 taw ko élève taw ɓen élève kala ken won 1653 élève jogui ko jangguinoɓe 11 e nder 22 école taw mahi on école ko UNICEF ne wondi kadi e pelle jarlitiɗe goɗɗe kono kadi ko 11 tan jangguinoɓe jogui woni école aji ha hande ngala jangguinoɓe sukaɓe ngala tan jooɗo ha tampa jaaha boli mumen ɗum jeeyi sababu école aji kewɗi guddama e nder oɗon diwana to leydi Guinée Conakry commanda ɓurɗo ɓoyde e nder kaso e laamu Alpha Condé o wiyete ko Alpha Oumar Bofa Diallo yalti kaso ñalawma hanke o jeeyi sababu ko yaafedemo taw yaafima ko colonel Mamadi Doumbouya noon o waɗi duuɓi 12 e nder kaso wo jaggano ko gila hitande ujunnaji ɗi 13 woni 2013 taw koye dossier jango e nder galle Alpha Condé ñande 19 juillet hitande ujunnaji ɗi e 11 no ko biɗeɗo kipne tawe e nder Conakry kanko on noon woni Alpha Oumar Bafa Diallo kan wonno edde ka Lassana Conté basnoɗo fittando muɗum ha Moussa Dadis Camara ƴetti lefu laamu nde o yalti hankinde o yetti joomi ko kono kadi o jaari yetti joomi ko no feewi o juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko wala ɗum ko o jaari no feewi wonande ardiɓe laamu transition kono ne kadi avocat makko e ɓen darnoɓe jamma ñalawma ha tenti ɓen jaydiyankoɓe wonnoɓe jamma ñalawma ne kaalat ɗeɗon caɗele kono kadi o arti ko fate banggue cellal makko nde o namda so tawi omo jogui cellal o wi cellal ɓurgal kala e celle ko cellal haqille ɗum noon omo jogui kono to banggue ɓandu kam o wawa wiide omo jogui ngal ɗon cellal sengiwi to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire la marine nationale mo leydi Côte d'Ivoire ɓoyata ma he patrouille mawɗo no fewi ko fate banggue équipement taw ko timmuɗo no fewi taw kadi ganduɗa ko batoje garɗuɗe gam tambade nden ka e kisal ɗum noon ko ɗiɗi nduɗo hen lewru Alassane Dramane Ouattara haade makko faade toon to kara lamorgo leydi Ghana o holliti ɗum tan ko e chef d'état major armée leydi Côte d'Ivoire
toggana jonde sediyawo ɗum ko ñalawma hanki o nana akfuwa do arti ko fate banggue ɗiɗo hen kuddataji teskaɗi e nder ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗo kuddataji teskaɗi e nder leyɗele Afrique tenti noon Afrique banggue hirnangue ɗum noon oɗo saaha ko politique alay saago waɗa waylo ko fate banggue yurnitade démocratie potal kono kadi e addude kala ko ene deñña ɓerɗe yimɓeɓe ko wona ɗum ko hakkillaji kala duttinoma toon to Burkina Faso jonde hanki nde ya taw wona Burkina jogori tigui yowede e nder ndeɗon jonde kono noon Burkina wiya tan kone hirjina nde wawata yuɓɓinde ko ɓuuri yawde yaccade rokkadele taw ko mantiniɗo artirgol laamu ngu e juuɗe civil en wawa addude jaam kisal e nder leydi ndi kala ko fate banggue Mali kamɓe Guinée ala kala koɓe kaali hen haydara so wona wonande koninkoɓe CEDEAO ma nelde toon to Guinée Bissau ngam ɓeydoyde ndenka e kisal toon to Guinée Bissau ko wona ɗum ko caggal balɗe tati janggu wonande nde ɗo hulde bonde jogornode yande e oɗo hen biyete nde ɗo hulde niɓɓere jogornode tobde taw ko toɓo tampinowo walla ni lepto walla warongo wonande Oumar Sissoko e Mbal toon to galle lamorgo to ɗum woni ko saayi hayti wadde waɗani kono kadi ɓe koliti ɓe jiilo wonande oɗo hen commando mo gadduɗa ari tigui ko warde walla ko bonnude oɗo saaha loskoji ne jokki hen ko wona ɗum ko noon kanko Oumar Sissoko e Mbal o ruttitima toon to paale galle lamorgo ngo kono kadi ko wona ɗum ko CEDEAO ma nelli toon konin koye mum timmuɓe gam ɓeydude tambade ndenka e kisal leydi ndi ha tenti e horejo leydi ndi to Libéria duppama toon kene wona temedde jeegom capanɗe jeegom e jeenayyi million taw koye kalis kiɗɗo woni copperaje dollar libérien ɗum ko ñande nogas e jeenayyi lewru maydu ɗo hendude taw yami ɗum ko banque centrale leydi ndi fof so rendi ma wonoy million-ngaji nayyi taw koye koppereje dollar américain jeeyi duppede ɗum noon ko teskede koppereje kese pula wonɓe ɓe jiiɗi addude ɗum buppa koto nokku bireɗo banque nokku bireɗo Bentala City hakkude billet mo 500 hakkude billet mo 500 et 100 et 50 et 20 et 10 et 5 ko ɗin biyeji duppa toon kalis keso mo ɓe jaltini o noon taw ko dollar libérienne keso fuɗɗima golle mum e fuɗɗode darode e nduɗo hen lewru février to Burundi ko metti ko hamni ɗo waɗi ko waɗi toon cukalel taw ko fuuñe albinos woni fuuñen kam woni ko wara toon taw ko jaranogel duuɓi nayyi biyetegel Abdou ene fijjanno e guiƴu men to leegal kinnema ene tawe e nder Bujumbura capital lamorgo leydi Burundi ngel cukalel noon ko waraɓe tato wonɓe e taxi jippi nawi ngel sukaɓe heddiɓe ne gulli nde yimɓe gaari tawi kamɓe nawi ngel nde ngel yiita woɗɗani galle mabɓe tawa kala ke ene wiye terɗe maggel ne taƴa junngo ñaamo yogay banggueji ne taƴa ko heddi ko ene ɗacca ɗon ɗum noon kamɓe kala laamu ngu ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi goɗɗum ko muusi ko hamni hannde ko ɓuri layde réseaux sociaux yimɓe kala nana ñaago jomiraɗo cukalel ngel yo ngel yiite agel wuuri ko toon to Maroc ngel wiyete ko Rayyana ngel yarata koye duuɓi joyya ngel yarata koye duuɓi joyya wuro mabɓe ko Ergana ene tawi nder commune mo Tammarota ɗum noon ngel cukalel gila tan ñande talata kikiɗe ngel yani e woyndu fandu noon woyndu fandu no feewi no ganduɗa way tan kono sutoroni koye nder ɗum ngel yani gila tan ñande talata kikkiɗe nde ngel yarata koye duuɓi joyyi ha oɗo saaha mo kaleten ngel suwata o yiitede ganduɗa nduɗon ɓundu juute lugguiɗe ni mum ma won 37 métre ko wona ɗum ko ngel tawe kene wona nogas e jeetati métre oɗo saaha noon kala kene wiye machine aji bawɗi yiitude ngel addama yimɓe kala nana binda moni kala ne watti hen haqqille mum beele ngel ɗo cukalela ngel wawa faabede ngel wuuri taw kadi koye nder leydi aɗo saaha ngel woni semgi wi e nder Afrique États-Unis de Amérique Joe Biden hoorejo leydi ndi holliti wonande e nder frappe wonande Amérique na mo waɗi jamma ɗiɗi ene jofi tati nduɗo hen lewru taw kadi ɓe kolliti ɓe mbari chef de Daesh woni gardiɗo l'organisation état islamique taw ɓe mbarimo koye nde ɗon fiyande kono kadi sukaɓe jeegomo kañumen ne mbasi hen pittali mumen ɓe kolti wiyete ko Abou Ibrahima al-Hashimi al-Quraysi ɓe kolliti ɓe jooɓima fittanu makko ñalawma hannde o to Russie Poutine ene tawe toon gardiɗo hoorejo leydi Russie Vladimir Poutine ne tawe toon jaɓɓimamum toon nando makko hoorejo leydi Russie gam tawtorede ko fate banggue udditgol jeux olympique
gonɗo e wadde oɗo saaha mo gonen toon to leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandeno kikiɗe hannde oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena.